jam geno wale men bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñande mawpare 5 Mboyi 2024 ina hawri e talata 24 yawa 1445 fergo holi gonɗo lamtoro sall lamtoro sall Abdoul Toksel o jibina ko ñande 5 lewru ɗiɗi ɓiiru hitande 1978 to wuro men Ndulumaji Dembe e nder ngendi Sénégal e nder diwan Matam. Lamtoro Sall inde mum tigiri ko Abdoul Sall e cukagu makko noon o ɓuri andirede ko Abdoul Toksel. Lamtoro Sall ko inde farnorde Salsalɓe. Nde o dañi duuɓi 14 o fuɗɗi jangude Pulaar. Nde o dañi duuɓi 16 o fuɗɗi e jime Pulaar. E hitande 2002 o windi yimre makko wiyetende Giɗo am. Kono nde yimoya ko ñande 19 lewru 6 ɓiru 2010. Hande o windi jime kewɗe kono ha joni omo jokki e jime Pulaar ha o yaltini hen deftere mantinde. Lamtoro Sall ko gendiyanki daraniɗo leñol ngol darnde tinde. Ene yooɗi e men sen ji daraniɗo leñol ngol manten ɗum gila ina wuuri. Woto gaccen ha natten yiide ɗum heddo eɗen biya ndeysan eskey taw ko gasanno gasi. Jarama bandiraɓe tedduɓe tawateɓe e rendoji men. Dakama Madina Gounass ko ñande hoore biir 27 lewru seeto. Daawal keddigal hakkunde men e Daka ko balle 53. Yo Allah tawnu en. Jarama goomu fulɓe mbi kono jarama Ceerno Mouhamadou Siradio Ly hoodere leñol. Jarama ɓen weltortoɓe ko winda e ɗemgal fulfulde tawi koye sowtoji musidɓe mon Ami Ndiaye debbo mo Sinthiou Bamamɓe. Penda Sow debbo mo Duundi. Yo jam ñallu saro ñallane nder hen.